militant be FDG ben e responsable be ben et fédération jidi fop majie section jidi à travers le monde entier. Hande problème la Guinée wana ala giselu. Hande ko fewndi den do problème la Guinée wana ala giselu fiu. Parce que en fop meden iden suti ko labani en pos ko ben wowlube e ben be wowlal. Puisque non ene militant ben ene responsable ben doabe jogita de conviction ji meden fi wala giselu lamu wata en décourage. Hande si lagine sendama pecce tati ala giselu yetta yaada e pecce didi koko on do hide no fokkiti do koko on do hide ido no wadde dum do alors que be haduno be hadi kadi be yewtuno kadi 5 septembre be inni be wadata koko be on wadde do alors que hari ko dum do Alpha Condé wonno wadde hande kasori e damaro e yibe no hande ko be sakkitori don o yibe no soka. Donc, by non ko ngol lawol don ben no rewi hande hibe ko der kaso anden kadi la même chose bay tum mama jeng ari tokiti ke don beydi duudude beydi bonnude ande kambe kadi ko don be sakkitorta hande ala giselu na exil kono berne mabbe ne e wonki mabbe ke fo ko lagine woni ala giselu susi mabbe fo hande ko fi lagine tampere de Guinée wonden tampude meden suti ko honno no wawata itude dum ko si Guinée immike parce que leydi ni ko fop je leydi ni himbe seeda be ni wawata jodade pina Guinée jodo hore jama obligatoirement pay on yi eta e sai fettinodo Alpha Condé o fermuna siège FDG fop non ande a jonno o hi activité ji parti fop no darnani fédération fop parti konder pays don activité ji parti fop no darnani be do wata juwe ko be on ko wadde be do wata juwe wata hulu wata jenjo ko be do on ko wadde bay non puisque den andi den holi kala giselo leader yo medo den fellite ko kanko wawata yaltini de tampere do woten aru hado décourager den sen ari hado en décourager ke hare en bonni yangi meden ke fo jama militambe hare en bonni yangi meden ke yangi ne den duubi ala giselu be wayi fondude mijo mabbe go be wayi hubindade be wayi wakilade ha hewta do si hewti do ko do buri sattude victoire nyande batti wo ko don burata sattude alors que sen abandoni don en hewtata en ari ha ko tinde dambugal lutti hande kati si en natay lamo de leydi meden di sen décourager kado en bonni ko yangide do fop fédération ji fop section ji fop comité de base fop restons derrière notre champion et guide politique son excellence El Hadj Cellou Dalein Diallo le prochain président de la République de Guinée en fop meden suti popularité gandal gal Alaji Cellou maringal en suti hande kala ko aduna Allah yewtete fimu don Alaji Cellou be tawete ko dum do bitini CNRD ko dum do bonni fi CNRD no si be inni be ciukoto Alaji Cellou ma be inni be ciukoto parti on ko billahi be jippoto to woni ley be ala jawde don suti no be woni yarede on suti yeso Mamadi ngo no wayru mo wayo yeso gokiru ndare yeso Mamadi dumbu yango alors que non mi wola dum do mi précise hande Conakry fop no wayru ndare no ndiya woni yolirde jama ndare no leydi woni dabbitorade ndare no laawi woni fektorade ndare no leydi woni dimborade lagine leydi meden ndi ala media di ala internet di ala réseau di ala ko ente kon courant di ala laawi si goddo inni ma ndi leydi don développer ko honno a wawata innide ndi leydi do iri développer alors que non Alaji Cellou fewde be onno ka ministère fewde be gollay non na entre Mamou et Labé et Pita na di gollawlo be golli kambe be yebe golloy fa be jetti disposition ni fop wubuto gol be gollira da be wada fop mur be wada ponji fop mur no andi no sediti ponji di Alaji Cellou wadi di hande maninkabe wonde maninkabe meybe felliti be andi Alaji Cellou ko wadi ko dum non ha hande be gital non so yi hande entre kankan sigiri no yehede no wadede ko fala
parce que be andi ngol lawol e be andi ponji wadade di non awa be do puisque non kambe be famali du non be ari be ni be waday tout possible be répétata erreur gi fejuri e hibe répétude be buri dum en anda ko himbe ngelo mayi zéro ko en anda ko himbe ngelo mayi ko aksi wallo plus de 60 et quelques jeunes awa jodo den do suto en CNRD ko honto be yada parce que be do ko be nata kon si bumbe dido do widiri haray arsike pamme firtike ndaren CNRD yaadu be mabbe ben konto be saketoroyta puisque non enen militant be déterminé be ben dari be darti inni ala gisel ko ma lamu wakilo den ko billazi nafsi biadi ko mi suti kondo lamu ari ya hewti c'est décourage ko ben bonna yangi mere ngi fop mi tori ke on kala ko wontiro e der aduna lam wakilo den woton jabu few votu de koko be imposani ndo woten jabu few hejen baw présidentiel wobbe no indiro yo ala giselu ettu arme wobbe no indiro yo ala giselu ettu kungo finka ya dartoro be do hedo de muydi alla den ko ari kon itti alfa ko de ittay mamadi dum ko neba fe eta ya ala giselu gayno dira kay wedo lando hikoto don e mamadi dum ko billahi ko ala giselu goto hikota ko bawo mamadi dum sina ala giselu mamo ala giselu fewtini ni an ya jododa mais si Allah wala no jabi ala giselu dalen ko baybe la makila gene ko dum wadi o pays meden do reta bay tum be la makila gene ko dum wadi o pays meden do reta ha joni parce que en fop mediandi jamfa yaade takela kar jamfa yaade takela kar awa do mi fewta do responsable be fo wata goto décourage wata goto am wata goto berne mum de mettoir mettinan di mojo mum sabu o suspension do saison ala uritude bureau ji fo no ferma wata en décourage do en jabi baybe suspendé do e hore no yiden andi be do wona be légal wona be légitime be do golle mabbe na argo décapiter parti politique on va le répondre coup par coup wata en décourage hejem bawo présidentiel dale ko billahi ala giselu bebe mi do bebe mi fottata e mun do chaque fois be yeto lambe wajo en be nay wakilo dabbe lamu dabbe teddungal gonga nyiba kaleedi mede fe etado kala innu do yida teddungal innu mo fene enen ko teddungal ko enen ko en faala fewnude fewna leɗɗi ɗum fof ka leydi meɗen wona nene goto baba goto autour de la table retrouve ɗen fof meɗen yewte yafodire fino leydi meɗen ndiyara e ko enen tu wawata wadde ɗum ɗo ɓe sokirali Aliou Ba e hoore Aliou Ba ɓe sokirmo e tooñe ɓe sokirmo e hoore tooñe par ce que Aliou Ba sikkude population Guinée et population Sénégal on ko gotum alors que non baybe yetiramo fewde wonno exil be inni sa arti ko wonda wolde do si men nangete o inni mi hote ha mi yako wawdon ko wadde be arti dum be fudditi wadde discours ji mabbe do dénonce gongol be nangi be direct awa ande dum non ala giselu hande ma alpha ma sidia inni hande hotel Guinée hande ibe andi ni si be fawi ala giselu jungo be andi guerre civile wada kala di mer dum no labane bi nini be huli ha o side do wata ala giselu annonce kandi e retour mako ina wote parce que be na la giselu ko lagina wawda resanga ok si ala giselu annonce do hande retour mako ina o hotel lagine joro de hiye masibor be fermay aéroport be fermay piji so yi Côte d'Ivoire be nati ton fo fermama be huli wata guerre parce que be andi ko be arrêta o ko be mari en dole awa rekilugol ma yafanagol goɗɗo yaranamo hakkile teddunga wona hollugol on tigiri hulu ala giselu hula ala giselu janjaji ala giselu ɓe hoota lagine ha hewta kadi ɓe hewtata kadi lagine ɓe hula mais ɓawɗo ɓe pontini golle mabɓe ñande sa on hewti hotugol lagine ɓe hootay ñande ala giselu ɓe hotugol lagine ɓe hootay ɓe hootay kadi ara ɓe wonde sécurité mabɓe total ɓe hoota kadi ɓe laamo kadi lagine kadi e fillodiroyay kadi ko neeɓa awa pour éliminer Cellou Dalein Diallo définitivement dans la lutte politique, c'est impossible, je vous le garantis.